en gandi hen ɗo gendiyankoɓe darinoɓe suusɓe sasɓe dariɓe dadiɓe Allah jeeyiɓe hen ɗum noon yo Allah yurmoɓe yaafoɓe aduna noon ko lomtodiral e yonta mo gonɗa fof an woni ko lamdorte on ɗon yonta nden noon ko enen woni ko ndondi hande ngal ɗo dongal yo ngal hoytan en jingen ngal mbawen ngal hoyta ngal towa min jiiɗa ƴettu waktu o ko en natat e yewtere nde tan keɗoɗen gando men kumpitiɗo men e oɗo fannu mbawen siwtorde si tawi en gari hewano ngal ɗo dental yewtere gandal kadi ino haani wonno garduɗen wonno kotirten tawa eɗen jooɓi woda ko ñikli en dillina en tawi eɗen gamno coften immoɗen daroɗen dadoɗen no haniri ni sabu golle ɗe ino ɗaɓɓi darde e dadade ɗum noon en jaaɗe yewtere nde tan ɗen gandi wano ceerno Hammed Ly wona gandinteɗo e rendo Sénégal e rendo fulɓe fof kono wonno kaldeten ko aduna o jiɗɗen tan addude seeɗa jubbande e golle mum darde ndo dari gila hanki tawa hande arani omo yetta hen omo du'ana hen e kala waɓe no mum ko adi hen fof e nde ɗo ñalade hande nde ganduɗa dañi duuɓi 24 aduna o fof ino darani ɗemgal mum ino haani ɓeyden jaɓɓal sabu hande rythme walla jaawendi aduna ndi fadata hay goto ɗum noon ko ɓeydude ko mbaɗannoɗen ko goto fof ɗo heedi ɗo ka jayde yanke ka jangguinowo ka naalanke ka mbawɗa wonde fof daroɗa darde ma sabu ko ɗum ɗo woni ko rendata ko ɓamtata ɗemgal ngal eɗen mbiya kalen ngal e galleji men kono ala galle walla nden ɗemgal si tawi haalete tan ko e nder galle gandangal fayi ko mayde nden noon ko kala ɗo ɗemgal haalete ngal haale ɗon ɗum noon ko enen fop woni ko lamdorte ɗum ɗon e nder yimre e ceerno nalla ceerno mbiyatmi ɗum hay tawi ko kan han wonko o junji hen seeɗa ko ganduɗa yimɓe ɓen poti janginde sukaɓe ɓe yirde hesere nde so tawi ɓe nanani ɓuri heewde e feccere woni sababu ɓe nanani ɗemgal ngal ko galleji ɗi gila he janginde ɓe ha e ontude ɓe ha e tindinde ɓe sa nanimbo haala ko wona ɗum suka anda hay hunde sewna ko andina sabu ngel jibina ko cukalel ngel anduɗa ko boofel ko muumel ko pahel ko bumɗo ɗeɗo fof an andinta ɗum ɗeɗo gueɗe fof e aduna koroɗa ɗum janginde ɗemgal ma sa yeeɓima ha a janginani a andinani ɓiɗɗo ma o debbo on walla gorko on ɗemgal ma e pinal ma ina wayno a itti ɗum asakal eɗen moodi Allah nden noon himmude nde ɗo toɓɓere ceerno Hammed Ly ɗen gandi ko jayde yanke joguiɗo baawal e kattanɗe mum laaɓanɗo ɗum reedu jiɗɗo ɗum hunde sa yiiɗi ɗum tan a hokkat ɗum hakke mum ko ganduɗa o yalti 38e capantati e jeetatiɓal wonande promotion sesti o golli e nder jaynirɗe ko wona gotal to RTS o woni toon jayde yanke e to 2STV hande gila fuɗɗi jewte mumen ɗon kala nde ɗum fuɗɗi kala mbo gonduɗo e sago mum a nanggani so tawi ne fuɗɗima hay hunde daɗatama hen hay so yawtine kadi a laadoyat ɗum e YouTube min de ko noon mbami ceerno Hammed Ly
ko interprétateur ko pirtowo ɗemngal Pulaar toon to Assemblée nationale. Ceerno Hammeli yaltini defte windi bindanɗe ino jiya he ɗen ɗon defte 4 ɗe ngannduɗaa ko defte baɗɗe fayida ɗe o yaltini wona ko weeɓiɗa liggo he jayndeyagal haɗa winda haɗa haala haɗa nodda ɗa waɗa interview mbadda hen bindol ɗum ɗo ko yettere Allah yo Allah ɓeydu bawal ngal e cellal ngal. Deftere wiyetende dingiral nden ɗon yalti ɗale mawɓe ndeena koyɗol muumo pine men ɗeɗo 4 fof jalti yo Allah ɓeydu bawal ngal e barke ɗe. Nden noon en jaaɗe toɓɓere men nde keɗoɗen kettoɗen sabu welni yewtere ko heɗade. Si yewtere ari a heɓani hen gueɗel gotel e nder gueɗe tati ɗe an garal ma ala ko nafi ma yewtere nde hollima Allah siwtinima ko gandunoɗa ɓeyda tengtinde walla ɗen yewtere nde andinima ko a andano walla e nder yewtere nde tuggi toɓɓere nde ganduɗa nde waɗi lamdital jaada e ngal ɗo namnal wona he miijitade en haɗa witta hande Allah yannuma e jaabowol mbasa heɓde hen gueɗe ɗiɗi walla keɓɗe hen gueɗe tati fof amala nden noon ceerno Hammeli bisimilla ma. caggal yettude Allah e julde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam en calmini dendagal bandiraɓe nootiɓe ɗo e oɗo kikiɗe tedduɗo mo ɗeɗo pelle tedduɗe cuuɓi ndentini doole mumen ngam mawninde ñalawma ko wiyete ñalawma nenijo walla ñalawma ɗemɗe neni walla ɗemgal neniwal ko gonga ni ñalawma o ko talata garawo o kono joguiɓe pelle ɓe e hakkilantagal mumen e pinal mumen paami mataw ko ñalawma aleto o ɓurata hewde saaha mo yimɓe jogui wawde notitade ɓe gardini ɗum foof ala ko bonnata ko yo en ciftor tan ɓeydotoɗen ni ko tidde saabu en mawninatmo hande mawninatmo kadi talata siftorde wonde ñalawma o nanɗo e yeeso men hade men fuɗɗade noon e nder ndeɗo ñalande no professeur wirini joni ni rawani en mbaɗino ɗum en baddino ɗum e hewɓe ɓe ganduɗa ɓe Allah itti ɗumen ɗo kono eɗen teski hen goto woni Birom Ba jeeyaɗo e kisal deyirde ko enen dardino e mum hande Allah itti ɗum e oɗo aduna nawti ɗum yo Allah yurmomo yaafo e on fannu kadi jetten mawɓe wonɓe ɗo mawɓe ganduɗa ɓe so en kuccite jeesu men ina muusa en jooɗade en oga banggue eɗen jiiyaɓe kamɓe ɓe jooɗi toon saabu andude koɓe gollini ɗemgal ngal e koɓe tampani ɗemgal ngal yoɓe jaafo en mataw ko gonka ka tan addiri hono noon kono eɗen jaggui wonde kaalaten koye dow inɗe mabɓe so en puujima maɓe pewdi tan en so en juumi maɓe ceeto en sati ummiɗo Madina Gounass eɗen poti yettudeɓe no fewi saabu mi sikkuno rawane noddago noddanogo ngo yimɓe garani ko ari ko timmani hay yimɓe capanɗe 4 ɓe itti toon sete ɓe gari cikkanomi soɓe duttiɓe ɓe gonta ɗo artu ɗum waɗi kam min mi haalnano boom hebti hoorejo haalniɓe goɗɗo haalniɓe kono mboɗo andi tampere nde woni hen kono noon kamɓe ko pellital mabɓe tolni ɗon kala ɗe neɗɗo noddi ɓe notoyoto toon wona nder leydi Sénégal wona ha caggal leydi Sénégal saabu minen jaaɗi ɗo ha Nouadhibou nana wona joni lebbi ɗiɗi yo Allah yoɓon moƴƴere yo Allah yoɓon moƴƴere e min juurima on e dow indi khalife o e dow indi kadi kalfinaɗo toon jangde Pulaar hono ceerno Mouhamadou Dialaloudine Ba caggal ɗum ko yettude arɓe ɓe foof eɗen jinno kadi ɓuura hewde ɗo jayɗiyankoɓe ko gonga en coynima hewɓe ɗo e jayɗiyankoɓe en coynima Fatima Diallo Seyni Sarr en coynimo Houley Kane en coynimo Diallo Africa Pulaar Ousseynou Ba nanɗo ummi ko sesti manda fof no mbaɗɗa ha goɗɗa matériel sesti pour ƴettude a jarama no fewi e jayɗiyankoɓe hewɓe wonɓe nanɗo kamɓe foof eɗen belti e koɓe nooti ko Oumar Doro ko min haalani haala mum kañum emo ardi o hono Aïcha Fall ɓeɗo foof koye caktirɗe ɗe saabu ñalawma mbaɗa ni e titode wane ni titode foof no waɗi jomumen ko gonga ko enen foof jeeyi titode nde
kono kadi ko haaloɓe e caktirɗe ɗe ɓuuri jeyde titode nde. On jarama godal, on jarama kisal de yirde, on jarama pengal Mamadou Alassane Ba. En titode wonde fayide do cuɓi ɗon nde teskiɗon wonde UNESCO de titode suɓino rawande tan ko nden artiri hikka, kono enen tawden mbaɗino hen rawande yewtere cuɓoɗen hikka yewtere wonde hayso tawi wona nden titode ɓe cuɓi ɗum ne kadi ko hakkilantagal manggal yo Allah yoɓon moƴƴere. Yewtere nde ko ɗemɗe gendiji e nder caktirɗe yeru ɗemgal Pulaar. Nde ɗo yewtere en mbaɗinde laabi tati. En mbaɗinde Nouakchott nde deftere Ibrahima Sarr witende langue nationale et média audiovisuel, en mbaɗinde toon lancement deftere nde. En mbaɗinde nana wona balɗe 15 to Goudiri, toonne kadi ko langue nationale et journalisme. ɓe enen cuɓiɗen ɗo ɗemɗe gendiji e caktirɗe fof sa ƴeewi woɗɗodirani. Ko ɗum waɗi kala keɗenoɗo ko haalno jogorɗo wiide o kay ko ɗum tan haalno yo yafomi, kono ko titode nde addiri hono noon. Ma en ɓuur dartade e toɓɓere wotere. Toɓɓere nde ɓureten dartade nde ko beela no sukaɓe men ɓe kutororto ɗemgal ngal e radio ji ɗi e téléji ɗi, beela ko noon walla ala. Ɗo ɓureten dartade. Kono hade nden ko alay sago ganden wonde hunde fof sa yi no sifori ni waɗi ɓuuri walla waɗi jolɗe tawata kono natiri ni aɗa foti ɗum ƴewde. Woni ruttanade kala hunde iwdi mum woni lasli mum ina addanma andude holko saabi ɗum sifori ni ha ɗo, walla holko saabi ɗum ƴellitori ni. Te eɗen gandi so eɗen kala caktirɗe ko ɓuuri ko hutorede to banggue les médias classique woni caktirɗe gadanteje goɗnoɗe ɗe ko jayde bindol, ko radio ji, ko télévision, ko ɗeɗo gueɗe. Jayde bindol kam sen beelama joñen ɗum saabu en mbawa natde hen hande saabu en jiyani ɗo e nder leydi Sénégal jayde bindol wurde. Eɗen gandi Mamadou Alassane Ba en holto dewra hen, holto dewda hen to banggue jayde bindol. Eɗen gandi rewi ɗo jayde caafal nde Madina Gounass be tawi ko hono noon, lasli jelben ko hono noon, kono ɗo ɗo kalaten en cikkani so jayde nde ganduɗa nde ko wurde tan ina woodi wadde nden toɓɓere joñen ɗum tawde hutortoɓe ɗum ngala ɗo yede. So diwti jayde bindol ɗe, so diwti ɗum kalaten ko e radio ji e téléji. Radio ji e téléji ni sen ƴeewi gaɗal hen fof hade men andude holno ɗemgal men waɗirte hen ni hande beele ko noon walla wona noon, ina moƴƴi ganden holno ɗemɗe men natiri hen taw. Holno ɗemɗe men natiri hen so en duttimo caggal ma en taw nde radio arata ɗo ko hedde, nde radio wiite ɗo woodi ko hedde 1939 hedde 1939. Gila nden faade joni sa ƴeewi ƴellitugol to banggue radio e ɗemɗe men gendiji no natiri ni hen, ina wawi andindema hande holko daña, holto tolni ɗen e holko wasa e ko wodno. Woto jejjiten wona tan ɗemgal Pulaar tawde ko ɗemɗe gendiji e nder caktirɗe kalaten. Hay ɗemgal Jolfe ina joguino caɗele adan nadde e nder caktirɗe radio. Ɗemgal Jolfe adi dañde ɗen ɗon caɗele nadde e radio. Mi salmini Gagnaɗo Sow ɗen ɗam ɓoyani ko tan min kawri guddiri to e yewtere wandi hono ni, omon ɗo kanko e joom suudu makko Fatima Diallo. Hay Jolfe ne jogui caɗele nde keɓɗen hade men hebde jeytare men en naddi ha nde keɓɗen jeytare men duuɓi gadani. Jolfe ne jogui caɗele ina goyanno mataw ko goyaten ko ɗo yeti, saabu radio ji ɗi dontuɗen ɗum ko e radio AOF gonnoɗo ɗo e Saint-Louis, gonɗo ɗo e Dakar, kono on radio wona Sénégal najo, ko radio Afrique fof renduno ko ɗemɗe kutorteɗe taw ko français, anglais, portugais, hen sahaji espagnol, ko ɗeɗo ɗemɗe jimnoɓe en ina jiiɗi tabitinde jimadi mumen e dow men, ko ɓen gadduno nanni ɗemɗe caktirɗe ɗen ɗon. Kono noɓe mbanno ɗum ko outil de propagande, woni kutorgal ngam wawde tengtinde jimade mabɓe, wona ɗum.
wadde yo en paam e on sahaa hay ɗemngal gootal adan naatana heen haa nde jolfe naatoyi caggal jeytaare jolfene kañumne naatirani wadde kabaruji naatirani humpidde naatiri heen ko weltinde naatiri heen ko taggude hayso tawi tagge ko information ko dokkirgol kabaru sago noon e ɗemɗe men goɗɗe gonɗe ɗo ɓuri tengtude e ɗemgal men pular ɗemgal men pular nde naatata e nder radio ina moƴƴi ganden ɗum naatirani rokkude kabaruji naatiri ko tindi e daari ɗemɗe men naatiri ko tindude e daarde waɗi noon ko e on sahaa ɗo tolno godanoɗo o e ko wodano ko to banggue caktirɗe ɓe kandinno ko faate information ko ganduɗa ko kamɓe ɓe jagguiri ɗum ko gueɗal sembe mawgal kono noon jeeyi ɗum ko hutortoɓe tubakiri ɓe ko ɓen jeeyi ɗum ɗum waɗi ɗemɗe men naatiri ko tindi e daari wona ɗo wona Mauritanie mi laaɓaka won leyɗele goɗɗe hayso tawi eɗen mbawi rokkoyde hen yeruji so en gayri e hande no wurdani toon kono hanki en mbawa andude ɗum ko ɗum ɗon saabi sahaji Amadou Sarr en sahaji Amadou Mali Camrel en gonno des temps repère gonno saaha tugnorɗe kutorɗe wonande kala wurnoɓe ngoral Dande Maayo Sénégal saabu caggingol ko hen fawino Baal haali ko hen fawino saabu dawi subaka hen fawino koye Amadou Sarr gasnude darde wadde yo en paam tawde ɗemɗe men naatiri ko tinde e daari so renaki ko ɗum wonata lowde gadande kala ko faati e natgol majje e jaalugol majje e nder caktirde